assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum yettode mum weltare kadi arde huccide e mon plateau mon émission yonta hande mi salmini kala yeɓiyanke émission mi salmini technicien ji ɗi kadi e ardiɓe galle ɗe hande noon on ji plateau ko entre nous donc mi hokka salmodira e bandiraɓe so diwi ɗon kadi jaari salmodira e bandiraɓe. Salma mi salminima. Machallah mi salmitimama Raki. Assalamu alaikum awladu Sénégal. Assalamu alaikum awladu Mauritanie. On calminama on juurama bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam. Salminima fu ina mo yettore muɗum. Cagget Allah ina nulaɗum enen e baba machallah yeeso ko lawol. A jarama weltanama Diaye. Madame Diaye Raki mi salminima. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe. Marika keyɗuɗo. Keyɗuɗo. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama on juurama kadi on beltanama kadi on ñaganama Allah moƴƴere salmini gaddeɗo gallo Baba Abou Samba Diop e technicien ji men Djiby Dieng Abouba on salminama ononne kadi ko mbiyata ko ha ɓoyera. A jarama no mbirumini tan hande plateau men ko entre nous a yii ɗeɗo jeesi hande sa yi noɓe mbayni tan a famat oɗo saaha période mo gonɗen o ko période julde taski moni fo henna ene yoomi saabu moni fo ne miijo ñowtol paɗe cheveux a fama tan oɗo saaha sukaɓe rewɓe enen ɗon tan célibataire ɓe on pamat hande allo chéri allo koko banane inde kala ma mbayrunoɗa nande foof joni oɗo saaha a nanat ɗum kam gandire noon célibataire ɓe jikkuji mon ko noon de woyamin yo minen tan noon minen tan koyi min kam mi ala wutti ɗum so ñi mbiɗa yiyomi sa ko ɗum mi ala wutti julde taw ala wutti julde so wajiɓe mum Salma wajiɓe min kam mi heeɓi wutte julde so Allah wajima o an parani mi heeɓi foof wutte julde foof mi heeɓi machallah on ko moƴƴo kañum an kam wona maaro wona desmo ma gandani yiɗɗa komi haala oɗo saaha kam sukaɓe rewɓe so waɗi ko desɗo kam fere ne waɗire ko galle mum e jewdi muɗum sa dépend tan e desɗo sa dépend tan e mo zéro o wona denɗam Djiby Dieng kon so woni denɗam Djiby Dieng ha yaltinima probléme kilo e guenowal libar wima ko ɗum ɗo ɓeɗa foti wadde ɗum ɗo foti wadde ɗum mo goyruɗa fof wima juuri taske nde ne muusi yo jawdi ɗon affaire uji dal nen ɗon min hay so hartum keɓmi yol tan ndimɓe gorko nayɗo hami haala jam wonade hartum henna e julde nde en tant que Diaye en tant que baylo boɗejo en tant que baylo boɗejo i jam en tant que baylo boɗejo noon hayso hartum ɓorini so darima hulani joom jasnere gongama ko min wadde bandiraɓe hande ko ɗum ɗon koye période jogo fulla ma so adana wuttima ha joni a faami accumo mi seerima ɓooyi ɗum ɓuuri yol tan mi gorko nayɗo fou bik joni koye julde taske woni préparade eɗen an gandi sukaɓe rewɓe ɓe oɗo saaha woni fof no ƴeewa liccitde no dañiri ko juuldiri donc oɗo saaha henna gueɗe ɗe ne jeeɓi min noon gadmi ko haalude sukaɓe rewɓe oɗo saaha sukaɓe worɓe noɓe mbawi heɓirde on foof maɓe mbat saabu ko onon cohli oɗo saaha onon sukaɓe rewɓe donc faut faire très attention min noon ko miijoji mon gonmi namdade hen rokkaɓe rokken woodi ha hande kadi pourtant hol waɗoɓe tan sibi Allah en nalaɗo mum si hol waɗoɓe kañum mbaɗi tan ko sibi Allah eyyi jiyekka aɗa weeli ɗumen ka bandiraɗum debbo machallah tambatma yeeni dokkuma ene waɗi hen kadi ko sa e seeɓe kañum mbiyata ko rokkam mi rokki noon ene poti accude ɗum neɗɗo yo waɗir sibi Allah Allah walluma hen mine ɗum nden mbiyami e maran taski yo taske woni mais kadi ko sukaɓe rewɓe Salma an Diary Ndiaye jafoɗa Salma nen pourquoi sukaɓe rewɓe onon so ngala kamɓe sukaɓe rewɓe surtout célibataire ɓe soɓe ngala woni fo ene jaraniɓe yendade surtout période dulde korité en tabaski hay décembre surtout hay décembre événement kala maɓe ƴeew lijjide henna koɓe ñamtori te ko hunde gandanɗa ko ñalawma goto bonnana hen hoore ma hol sens mais Raky min mbiyami ɗum noon ko wasde gomde hoore mum ne wasde andude hoore mum
ɓe mbima morgo moorima so cuuli potani addata ko ɓuri geenol somi yiira hinene ñanti ha yoodi min mi ala mi wiya mbeɗa ñanto somi wujjan tan mi fena ma woto ndewmi sabu mi ala nede sa ala jaɓrat Allah joɗɗa jonde mo ala hande Allah fuggi damal ma fof guddira ɗum est ce que dignité non ko manque de dignité si ko ɗum kay ko ɗum kane jeeya hen ɗum wasi hoolade hoore mum wasi andude hoore mum kañum woni hol yon ay nede sa hoolima hoore ma andi an woni hol yon hay battala waɗat fof ko guirima ɗe inchallah sabu ni waɗata hay so taske o a ñohrani waɗi taske garnoɗo a ñoori min de ko ɗum mbanmi dépendre min ko kala ɗo mi ala wuttu ko ɗum waɗani kam intéressé min taske woni kam intéressé mi ñama mi haara ha reram ndu heewa mi loota mi laawa mi yaha mi ɗaanoyo machallah ko ɗum tan wallahi aduna wode musani c'est simple salma an mi namdoma est ce que saha sikkani ko jinnaɓe puusata suka munen ɓe mbiya yaha yo lijjuto yenna an ɓiɗɗo debbo a liggaki gadda jawdi 300 000 gadda 500 000 dépense mbiya ko julde jinnama porsema ya lijjuto ɗum ɗon beela sikkani kadi yenna ko jinnaɓe puusata yenna sukaɓe mbaɗa mais bon Raky ay des fois aɗa yiɗa tan yeeham waɗi nanngamo wona yumma puusat ma ya warka wawa saha ko jinnaɓe walla yumma debbo hewani puusde ɓimo yo ɓiɗɗo debbo war ko wawa par ce que yumma hande ara liggi wona yummiraɗo debbo waɗani particularité jinnaɓe mbimi est ce que wona jinnaɓe min kam sikkanta ko jinna min mbimi tan ko debbo yiɗi hollude horum tan ne jogui taw ala mbaɗa ka walla sikil ma waɗano yummum nanggam a mbiya waɗano taw ala dalilu mum tampa oɗo wi nani adata ko ɓoro hoore ƴaggoro geenol neɗɗo fundu hoorema ayto poɗɗa ay neɗɗo sa heppan arsugu ma foof ma heeb inchallah ay des fois a waɗa hunde ha para wontanma nimsa bonɗo ma Allah bonni oɗo ko Allah hokki ɗum yimɓe potani arsukaji potani ay sa a teeyi a yaade muñal Allah yaade Allah anda fof to ummortoma tant que a mayani ko waɗa ɗo ko heɓat tan ala kulli al ka keɓo wadde wiide fonɗo hurum hande Hafsatu walla fo Jeynaba taw an ɓe ɓurma moyen ɓen ko jogui ko ala ɗum a tampat ɓerde ma ne gasa memale mbarma walla bonna aduna ma e dow tul tas ganduɗa ko hirana wotere gasi tan koko gasara jaari an aɗa yaadi ko wi ko henna mbimi est ce que wona saaha jinnaɓe pusat sukaɓe yo jaaha lijjitoya gadda Raky ɗum ɗon mi wiyata so woni koye askan meɗen enen ganda ɗum enen e contraire ko famille ma jinnam ma ñotantuma dokkuma saabu ndiyen ko mbiyata ko temps suhagu ndeysan a ñootat comtima so woni julde taske wiye baltere walla julde korko yo baltere balɗe nayyi so jomima gasi dartoɗa saabu aɗa hersa kadi wultinde wutto so taske ko yontere nden min to konnomi ɗo to ndehanomi ɗo so juul taske ari wodat woɓɓe ummiɓe comme ƴella walla Sinthiane koye Mauritanie walla Waali en ɓen garat joni so ɓen gari debbo tellement gandani tampi so woni ko balɗe jeeɗiɗi poɗɗo joogi ko wutte jeeɗiɗi poɗɗa hebde aran Dakar kam wutte goto sa heeɓi ɗum tan gasi kono toon wutte jeeɗiɗi keɓata wutte jeeɗiɗi sa gasni a jooɗat saabu sa ɓornitima jira sehilama ɓe darma mbiya o wultini ayi mais joni min mbiyami samori kadi ko mbiɗa o min mbiyami jinnaɓe neɗɗo pusata e ɓiwmum bonande ɗum ɗon enen ɗum ɗo leñol men en ganda ɗum enen halpulare ɓe ganda ɗum e wawi nekkutoyre uji ɗi tawne wawi fustuɓima worko wawa quand même min mbiyata sankude ɓiwum ɓiye liggay dawani hirdani namdoɗo hay saw bu sappo namɗama a wima yo wujoy walla o waɗiya ko fotani wadde min mbiyam so woni aɗa yiya har namɗo ɓiye soit wone dewgal ɗum oto fot kanko ɓiɗɗo a tant que hakkude mo jinnaɗo mo o fotani ɓiɗɗo jinnaɗo yomo addu kanko foti ittude volontaire mo yomo jinnaɗo nda ɗum ɗo min hokkuma ñagonoɗa ha men ila so tawi omo liggo walla somo liggo itta aɗa neɗɗo aɗa liggo weli tan guitta salaire ma walla gara mbiya jinnam ma nda jimmi ko ñagonoɗa ham ene ɗum gandi premiére neɗɗo somo salaire ma hedara mbuɗa ñamata jinnam ma dokkata o fecce hen sehilamo e yiɓɓe mo
ɓe ñaagonoma Si, mi si. ɗum ngandum kono wiide proposé wiwum yo ya addoy ɗum ɗo walla taw ala walla facture courant ni ya yoɓoy walla ɗum ɗo yoɓoy adda tan ko gacce de gacce bonde ko gacce adda an ɓe ligga sa yo lijjide hunde ko jiɗɗa bon yiɗɗa ko yo wujju mbiɗon ko ala min mboɗo anndi ne woodi par ce que mi yii mi yii ɗum wona leñol amen noon wona halpulareɓe ko ɗum kay mbimi mais mi yii ɗum kadi ene heewi e Dakar to wona hayso wona ɗum ni a yiyat ɓiye henna jooni ene jogii appartement mum ene wuuri gurdam mum kañum bange mum so lewru ma yi kaari nelɗo ɗum ɗo kaari nelɗo ɗum ɗo a annda ko ɓiye liggoto a anndita ko ɓiye liggoto a lijjita ko ɓiye liggoto haydara an l' essentiel yo a haalis o artan sahani gondon yenna saha gondon galle gooto omo waɗa entré worɓe sortir worɓe omo naata omo yaltina an a lijjitani ɗum sona kaalis o a lijjitani ɗum ɗon fof yenna te so bonum gorko haali an yumiraɓe a ɓacco reerani ko wonu fof ko an fonno firtade kanko firti ɗum Raki so ɓooyi ni yahata ko ha an debbo an jogoto konngol e galle he Raki farmi haalanma ganduɗa iwata mbiɗa neɗɗo ƴetti appartement mum e waɗano yummum hun fo yummo anda to ittata kalis o Raki hayso min wonno ɓiyam nani ga hande nani ga woni Dakar a wi kam nen ko ɗum liggotomi te mi yiyani mi anda ko cikkam nan wonɗa koye liggade sa addi mi andata mais jinnaɗo responsable ummoto ƴeewoya ɓiyum ko waɗa kono so woni a woni Fuuta mi woni Dakar mi so ore mi wawa arde Dakar yiidema no mbaɗanmi so woni kam mawɗo mi wawa arde ga mbiɗa yiima kadi ko kolluɗa yumma fof ko ɗum tan sikkata e ma ko ɗum mbimami noon ewa to ko ɗum mbimami woni jinnaɓe lijjitta ko kewi lijjiti tan ko kalis o ɗum kam ne woodi ene waɗi kadi ko Salma wi o go kadi andirade ko ɓiye woni dow mo andata kono forsani yumma forsanima taw liggay forsanima de comme joni mbima mbeɗem liggo taw liggay ha ene waɗi noon taw jomum jinnama aran ɗum no mi haalanma ko nerigo guilare famɗi dokka cukalel nogas nokkama cu haalis o ara holla yumiraɗo o suusa holo yuma taw yumiraɗo andi wiyamo huɗɗi fuɗɗo e omo mayde o haalata to itti nogas ɗi ɗum ɗon so jomum mawnidi hen ono suudarama fenani si kala ko wawi hebde o wiyanma ko Salma hokkiyam ɗum ɗo ene waɗi hen ni sa hokki ɗum e jaɓata mbiyatma mi suusa jinnama woni ko noon mbay jaɓata so hokkama kaali jaɓata nanggu jinnama noon ko yiɓɓe haalis ko wayno dende men oɗo en ramasi hen kañum sa dañi walla daña bawiraɗo wima kaari de a yiide julde nde ari bamma dañani hay ɓoggol ene hersini mais baba muñ tan so a yondiranma we sa hawre yenna Djiby Dieng walla Abouba wima non ala probléme 15 mama Djiby Dieng taw ko rokki mi rokki hol sens ma e ɗum fof mbi wona ɗum no fof ko pusde ɓiyum hokku ɗum damal cuusal waɗede ko boni rek si comme joni ko par ce que tawi ɓiye pression arandi mi ala nangga mi ala nangga mbiɗa wi ɓiɓar ko hen sahaji anani mbiɗa wiya jinnaɓe waɗi jinnaɓe mbiyaɓe yoɓe jettu Allah aɗa waɗi ko mbiyami yoɓe jettu Allah sa dañi ɓiye o namda himo suhara o namda hima facture o namda hima tan ɓiɗɗo gorko goto o daranoma mi sikki on poɗɗa kokkude mo doole si saabu au moins holdame mo uddama o yiiɗa kadi to daroɗa neɗɗo joofoma ɓen ene beeli wallu dokka ɗumen doole pour ɗum ɗo mofton temodo mon ko ɗum koye haalde fullam a faami e waɗi jinnaɓe noon kañumen woni ɓe ballani suha munen si ko ɗum woni suha bonni munen liggo ha maaya nen doga pour tan jinnaɓe mais waɗi jinnaɓe mbi ko kañumen ko deet mbayi kono suhaɓe ni e ɗum kadi jinnaɓe kadi holko nannanmi ɗo kadi henna saabu mi yiɗa haalde vie privé ja noon jinnaɓe kadi gandanɗa henna jaɓata waɗande sukaɓe munen mbaɗa andi ko parenthèse goto rek mo nannanmi hen mi yiɗa haalde vie privé ja noon mais holko jiimi jinnaɗo o waɗanta hay hunde ɓiyiko so julde ari o hokkata ɗum hay hunde so école udditi somo janngoya o hokkatamo pass a faami to yumiraɗo wurani oɓe gondi galle goto o innata ɓiyi ko sababude dogde responsabilité ji mumen ɓiyi ko yeyata ko vente en ligne
kala ko dañi waɗanto hoore mum soɗanto hoore mum paɗe soɗano hoore mum sac soɗano hoore mum fof ɗum ɗon julde so ari an ƴetta waɗa expré tikkana ɓiye sababu nde a yiiɗa hokkude mo ko ñooti a yiiɗa hokkude mo wudde wallay hay hunde waɗanta ɓiye ɗon joni so woni tan jomum wona dimo walla wona holko daarata ya wujjoya walla ya waɗoya goɗɗum sabu ko ɗum noon addi affaire agression walla jiya kewɗi jiya waɗa yimɓe ne mbaɗata ganduɗa ɓe sa namdiɓe a waɗiɓe a noddiɓe banggue goto namdinoɓe vie privé mabɓe soɓe kalima a wiyata koɓe goni dow mum ko wona cobre mabɓe wona koɓe jiiɗi te ɓiɗɗo surtout ɓiɗɗo debbo ɓiye debbo ɓiye debbo ɓiye debbo goto jiiɗa ɗo waɗi ɓe mbi yummiraɗo ala remplaçant ko nene tan ha ila yawmudin ko ya nena goto ko mais baba yimɓe foof ɗum waɗi kala jiiɗi jiguiɗo yummude yo jaggen juuɗe temedere koye tarribiyoɗa eyyi saabu ko yumma wawi waddemo supporté ko bama wawa ɗum supporté saabu waɗi gueɗe yumma waddatma ɗo joni hunma taw kurgol ngol yetta wona gueɗe ni ɓiɗɗo debbo sikumi tan wona gueɗe ni so ɓiye debbo waɗi ɗum ni hakke ɗe henno koye ma koye jinnaɗo gorko ɓiɗɗo jogono en jogo hakke babiraɗe jogo hakke ɓiyumde sa dogui responsable ma an gandanɗa hoorema ala ko poɗɗa waɗande ɓiye aɗa foti waɗandemo ko ɓiɗɗo debbo ganda ɓiɗɗo debbo hayso duuɓi temedere an ɓiɗɗo ko tiggu tan wonema hande an jinnaɗo saabu an foti walludemo an foti hokkudemo doole a yiyat worɓe babiraɓe ndeysan jinnaɓe ɓiɓɓe mabɓe ndese ƴeew haɓe gandi toɓe gonto machallah de kono jurum ɓe jowro munen jiira ɓe jiiɗata ha jomum man hayso are galle ɓe gona koye dadema a ñaami jiiya jomum walla guittane bottari wiye so jomum arti to woni debbo e nder wuuro he ndeseɗa jomum ittane bottari so acci kaari so ari pourtant won ñamane galle si walla ɗum kam ne woodi ɗum kam ko gonga ɗum kam ko gonga wonen yimɓe tan ɗo ndesa banggue goɗɗo kono ndesaka koye wuuroji mumen kono maaro nokkante so oto wiite so ari kay ariɗon ma ñaam ɗum kam ko gonga ɗum kam yiiti ɗum kayne woodi ɗum kam yii ɗum ko noon de aduna o kam woɓɓe ne gone jaam woɓɓe ne gone des fois aussi min kam mbaɗa wawi wiide ni min kam so woni a ala situation ma ala hay sinno ko bamma wawi wiide fo hay bamma ko an kam ɓinguelam lota ko yumma an kam ɓiyam no way ha joni mi ala naggam ha joni mi ala naggam ɗum wortagani an waɗa découragé gurdam ma mbiya force ma banna bamma tawi aɗa nde ala wallay teɗe andi an leram ma aɗa andi an ɗum ɗo a ala ɗum sa waɗi naka sudul noon sa addi affaire o mbaɗaɗa bamma kone moƴƴani waɗa ka barke bamma haaldani walla yumma haaldan firtu an yawaɗa mo force ya waɗanmo wir noon tan ko ni sa addi ɗum e galle he est ce que ala moƴƴani waɗa ka barke son ñaami ɗum ni ko haram moƴƴani an won suka debbo goto yummako wonno ko hôpital mawɗo hôpital mawɗi ɗi sellani tampi mbiya ko naggam safrata ɗum kala mo nodde famille makko foof mbiyata ko ngala naggam ay ko muccidi wadde wimi yo ya hoore ma pour mo safrata o yaɓa opération yummakko ay ɗo yano yiide hoore makko nde omo arta e lawol taf o natbatama hôpital ngal yimiraɗo taƴi affaire o moɓɓata tammino hoore ma o nat tan wiya yemere bi léegi la de te affaire o on wayto affaire ma waɗi o ɗum tagui yimiraɗo mayde a bonnani hoore ma kadi ɗum noon kadi famille ji ne mbaɗi hono hen yimɓe noon mbay hono yimɓe sa waɗimi ko laaɓani ɓallu men tampino hoore ma wallama ni guurɗa ne jiguiɗa koyɗe ɓe goppata mayɗa maya ɓe mballuma mi meeɗino haalde ɗum hewɓe cikki mbiɗa liggey mbindan ko haydara sabu malade ma sa safrani ɗum mi anda hol cafro ɗum kana wayi hedde barrage safruma sellani ana accata jomum ha tampa nene wiye hakkude wuurɓe e mayɓe hankkane waɗa négocié walla ni jomum noon ha heddi maayi noon an gara poɗe a saha hirma ma bringel ma neɓa walla mbiya min gérre walla gara aɗa woya walla aɗa faɗɗo ga en taw ande ponɗa wallu jomum nde amana sa waɗino tan jurumma e jurum Allah a ƴefti hayso ko busapa waɗi ordonnance o Allah no wawno taw ko jurum oɗon Allah ƴefta umminamo gena hen baraji ma abadan dayman ɗum waɗi gena hen baraji kajjoɗo makka rekki jaafoɗon mo haala hen seeɗan o dj sus Wourossogui ɗum waɗi min mi wurata ha mi maayi mi yejjittama wallahi waɗi kam geste mo gandanɗa hoore mum hayso min holko cakkunon min min yejjiti ɗum nde tanam entré Wourossogui tanam ala carte d'identité Sénégal ko Mauritanie ene foti yaltude pourtant haalis mo namɗa o aɓe mbawi yebde ɗum e parno saabu soha bandiramu worɓe foof mbaɗi dajale machallah
on rewa ron ordonnance so woni ne kadi ko haali safrannomo o sellino mais ko hunde fof to app mum to haali fof kon sus waɗi hen systéme mo gandanɗa hoore mum machallah sus ñagantuma tan gurdam juɗɗam o wiire o suus dj sus woni wonnira ceerno ari thiam e dj sus yimɓe fof ne gandi ɗum ok faami ɗum ɗon oɗon geste tellement ene waɗi kam marqué yen somi wi ɗum ndeysan suus de mbeɗen mari ha suus ko farma des fois waɗan hunde de taw anda ko mbaɗɗa ɗo eno ko ndaw barage taw ko barage taw jomum famani te ko sabu waɗi sababu gaɗiɗa saabi Allah nulaɗo muɗum hande tan jomum ummo hen a yi an kajuɗo makko onon poti rip on ko mbatta e aduna ma nimsitta mun ka nimsitta ɗum noon joni noon yinnomi ko namdade joguiɓe voilà joni koye marieji ipaɗen kadi mari norde marieji wonɓe ɓe hono Djiby Dieng daga jogo ha heewa fuɗiɓe ñawhinade jogo ha heewa o lieu ko waɗana rewɓe munen jahan du ko ya geluji munen manni ya jaari ɗum ne heewi bon en wayi nenam cotta hay kala ko namdiɗa fulo min mi ara hen iwi jeeri fati walo so paari yenna jogo gel mo ganduɗa ene nappa ɗum yenna so yimo hokkam 100 ko woni hen waɗa duuɓi 200 ala ɗum kam moƴƴani joni maro wi ko onon ne dokke kam fane haala oɗon kaala anani jogo rewɓe munen galle goppa ɗumen so namdima hay nogas mbiya ngala so jalti yenna jogo yenna geluji munen taw so nappima e hittere tan a faami jaltina 200 mille waɗa battere ɗum est ce que ko law futu julde fota sodde jawdi fota sodde comci pour suka ma e debbo ma mbiya ala est ce que ala Djiby Dieng to fooɗa e rukku ko ɗum ɗon de ɓe mbimo forandam ɓe mbima baɗɗo wiide fof mi andi gonɗo yummune bamum ko ɗum ɗon aɗa andi hen saaji raki debbo ne rese galle e gorko mo o wiya heɓata e gorko haydara gorko e ittin hokko goɗɗo koye debbo aɗa nga tagi wiide ko debbo ay gorko kañum cuulel nandi e rawandu a funtat ɗum so haaji a funtat sa funti ha may woni hen ko nayɓe tan nena ko nayɓe tan babam hay sina funti jaggata e muɗum anani hol point mo jaggata e gorko ko nayɓe de wallahi mi wiyatamo hokkarama ko ñiɗɗa ko fof de kono ma worko sammini mais waɗi rewɓe haala maɗa en waɗi rewɓe kam hun mabɓe ko force kamɓe kala ko mbawɗa waɗande ɓe même e liggey ni jomum waɗa ɓiwum waɗa wiyata ko force a foti waɗ ɗum hakkude kañum ene gorko mum ko noon waɗata so jomum waɗi noon so woni ko mbaɗo comme no Djiby Dieng tiiɗi hoore ha hoore wayno to no balu tengsa ni yaaro hokke aɗum bagge goɗɗo en segnanma accuma ɗum noon ko an sohli min somi sohle ma hunde wallahi ma wi ko ɓocconde aɗa ko mbiyami ko min sohli min fontodirta e ma min andal kala ko mbawɗa ganduɗa ɗum ɗo somi wima a hokkat mbata anda wona woɓɓe ne neegi tan wona woɓɓe ne punto wona kono wona woɓɓe ne neegi an gorko ko woni mbarude ko fof ko wuli ko fof holto goɗɗo debbo ay oɗo yumma woni hen de nenamin ko nayɓe tan waɗi kam mo ko wiya ko golade bay bamude dulle kañumen noon bay kañumen kam dal nayɓe ma guitti sawri men hande moy lolu dokkata rew munen kañumen ko jambure han dokkat ne hawni ene jalta janande bangi goɗɗo ene mante aɗan ko wayno munen ma e heege aɗan ko wayno jaari aɗan ko nandar anda tan koye worɓe ganduɗa hoore ma sa woni galle makko ñangal so yalti ala ko ɓuuri wonde zéro stress ɗum ko noon wona woɗɓe ko noon mbayde ɓe fijana janade maɓɓode tappo ɓiɓe janaɓe fof nanga kuufa jagan gorko mum kam derani wona worɓe mbima wona worɓe noon waɗata ɗum jaari ko dohanu kuufa janaɓe ina ɓe gandane hay ɓiɓe mune so futoroyoni so jalti galle ɗe mbiya onon to panuɗon wonay fiiɗe wonay ƴettade sabu ko haɓe gandi ko tawi haɓe gandi ko dohanuruji mawɗi no Djiby Dieng ni holmo mbatta Djiby Dieng onon kam ko Djiby Dieng goto jiiɗo onon Djiby Dieng tan jiiɗon nde ganda fa han jiyama wona waare ala on c'est normal ko célibataire mais boni ko mari debbo goto yeehi ene waɗa waaji goto e debbo mum haɓe mbaɗa faranto mbaɗa dohane e Facebook he nde kamɓe ɗiɗo wonno e haaldude ɓe dokkodiri rendez-vous ɓe poti kamɓe ɗiɗo nega moni fof ene waɗanno dohane kolɗo vraiment ɗum wonno ko debbo e gorko walla debbo e joom suudu mum debbo e joom galle mum mbenda debbo e joom galle mum a faami moni fof ene haalde e goɗɗo Facebook debbo joom suudu mum anani mi juum sam debbo e joom galle mum wona moni fof ne yewtida e goɗɗo Facebook ɓe ganda moni fof ko goɗɗo haalda jajina pise ne boni faami ɓe dokkodiri rendez-vous kamɓe ɗiɗo ɓe poti subhanallah
ay ɗum waɗi min mbiyam ko ɗum à chaque fois mbiyam ko jigui rottere ko jigani dorel woni hen joni canɗa numéro men testa dew men ga testement ƴewma yo haade dewgal mum soni weeli soni metti yo haade hen so yeehi noon haw ƴefti intention andi dewgal waɗani mo arrangé mo yiiɗi wiide mo waɗa hen affaire infidèle mo waɗa jaalo o waɗa divorce ɓuuri saabu neɗɗo e waɗi taw woni ka juurɗo ka ɓiye juurɗo aɗa ka debbo ene waɗi gueɗe afrique a fotani namtene ɗum saabu ɗo joni hande hayso ko gorko o yani ma gorko hankkandi wonta jogade mo hoorade saabu wiyata kono kanko o ɓooyi wadde ɗum o ɓooyi wadde dohande woni fof ne jogui part de responsable ala gorko ala probléme ayna debbo oto wat hakkille ma gorko wadde dohane ɗum ala kamɓe ɓe ganda ɓe gandano kay ɓe pottu kay kamɓe ɗum kayni boni ala kay ɓe pottu tan e affaire o no kono boni ala e on ɗum ɗo e o contexte gonmi e wiide joni moni fof hay goto suusa haalde hay hunde goɗɗo aha kay gorko so welamo haala gorko ko wiyata gorko so welama wallahi mo way haalde sabu wawi wiide mo kanko ko gorko so waɗi dohan ɓennat kono debbo ndesaɗa e nder dewgal ma mbiya aɗa suhno gorko goɗɗo ɗum hamo andi ɗum no hersini saham kanko kay suurata gorko o kanko yeyataran kadi o jooɗo wayno portoɗo carte d'identité ni kono kam kay wiiden haala o suusa kay sa jaggaani suusi haalde hay goto suusa wayno portoɗo d'identité ni mara wawa fora ɗum ɗo visa saɗa foto carte d'identité a buusaradi a buusata debbo kañum noon tan wayata woni visa identité fof a buusata passeport noon aɗa buusa passeport ko hay ɗum a buusata ko jaltata hay ɗum kono aɗa moosa kam hay moos jomum moosata mi noota tan no ɓuuri bangode eyyi bandiraɓe ɗum ɗo wonno hande temmen haala ko fati préparation julde taske woni tabaski donc on nani komin haali hen ko joni noon mi rokka jaari waynodire bandiraɓe e dernier mot makko rekki yewtere men machallah heewi 2 heures seeɗa mais ko yewtere tan hannde bonɗen min ko min kam ko mbaɗami conseil bandiraɓam rewɓe woni rewɓe neɗɗo dal ko jiguiɗa andu ko ɗum noon jiguiɗa jiguiɗo jasnere yo ñoot jasnere mum jiguiɗo hartum yo ñoot hartum mum sabu ɓe mbi lawol haɗani gotol sa heɓani hande ma heɓ janggo kadi hande enen mawɓe enen mbawi muñande suhaɓeɓe goppan suhaɓe ñawta joni événement ko suhaɓe rek wona mawɓe kono wiide tan hankkandi taske ari yo foroje mum fof beɗa nelda foroje te mi ha goto nelda foroje ɓe mbaɗa ɗum stati sama ala wutte on paami ko heddi ho noon wiide waɗa concurrence e nder réseau sociaux aɗa réseau sociaux addi yimɓe bone foof ko ɗum ɗon ko ɗum no tagui yimɓe wiide en ƴewya wutte jasnere en ñoota tebusuji sa ala jooɗa ka jonde ka ala te aɓe ndawe ɗiɗo influenceur uji ɓe ganda ni toɓe ko mbiyata ko min kam neɗɗo mi wiyata hoore min ɓuuri moƴƴude kono min kam ko jiguimi ko ɗum no wami jeeya si wiide kaari jiguimi gacce ɗe mbaɗata min watta ɗum sabu so wi so julɗe ɓenni ko ñamande poñugol e beddaji mbaratma ñande fof téléphone ma sona taw susa ƴeftude tagatma wawi ƴeftude ko ñamande noddedeɗa ɗum noon ko julde ko ñalawma goto sa ñaami haari yettu Allah jetta taw ko an ka célibataire jetta Allah jetta mari yew kanko soodi jewdi makko mbasa sefnade hen kadi nden ɗon sisiɓe jobjoɓɓe nden ɗon kadi taske nen ar guildeeri mum ɗi nodda ɗo noon hannde ko nenam Kadia Moulel machallah kanko yaltirimi ɗo henne kadi ko mbiyami ko hannde murtanaɓe kamɓe ɓoni te mana mimi hirani mi ɓornoto koye mabɓe ko nin kamɓe nattiriyam ɗo hannde monam gorko Abou Fandia mi salminima Coumba ane lembel ma Hawwa Lam Sammare mi salminima mi salmini hawranko foof mi salmini kadi Fancy Diary Ndiaye ndeysan woni TikTok foof kala ɗum mbawɗon soynade Diary dal mi waɗi on bégué wiyon kadi bon tabaski kadi on nani kadi gannon koye mon noon mbayno mbami ni kasi mi o wutti ñantirto wassalam Salma on kam waɗani Mauritanie naɓe henna machallah ewa ko noon tan ndeysan mor ko moɗum cuuli potani addata ko ɓoro hoore ƴaggere keenol il faut neɗɗo andu ko jogui ganda to kaɗɗa lelɗa ɗanoɗa ha bendora wallahi ko gonga de neɗɗo aɗa wura neɗɗo ko Allah hokkuma ko hamdino hen mbiya alhamdulillah rabbil alamin hayso gosi keɓɗa yar ɗuɗo reedu ndu haalata mi ñama gosi ñama guertogal ma mi fiya kirdami hunu kam mbaɗa longto wallahi hol ganduno mum ay goto andata ko fulla e fayida rek te inchallah foof ma moƴƴu
fof ko moƴƴata inchallah. Inchallah. mi salmini goli waddel debbo mo pari la France an e sehilaɓe ma maynuma wonen Sala Dieng mi salmini mi juurima mon machallah on mbiyama big up nena moƴƴo manna ma moƴƴo machallah goli wadde yidde ma yamde mi fof ne gandi waddu Kumba machallah ka resiro ka moƴƴo kadi ka dokko jawdi ma no yarata a yattata e nokku machallah a wiyama big up mi salmini mi juurimama neno yam bandam walla junnu balle moƴƴina battane ma a jarama merci beaucoup a jarama Salma ko mbiɗa ko gonga labɗo cer kala henna ko ganduɗa sa ɗanima leloɗa mbaɗa ko mbawɗa kadi sa ɗanima leloɗa taski ko ñalawma goto jarani diwde ene yana neɗɗo fof yo wat ko hattani woni debbo woni gorko woni marié woni célibataire saabu janggo ko gacce gonoyta so taski ɓenni sa waɗi ko ka fotano wadde ko gacce gonata hayma wadde yimɓe gartir hakkillaji mumen gandu ɗum ko dewal Allah tan wona Mumbai donc ɗum ɗon joguinomi ko haalan ko kalannomi henna min dewa ɗo kadi min mbiya won no jaari wini bonne fête de tabaski yen battonimo wuuri gaccon hakke min ɗaccani on hakke bêtise aji amen fof komin kalata ko rewani lawol gandon neɗɗo timmani ko noon wadde on calminama on jarama henna ha après tabaski rek inchallah so hawre wenede Allah ciao ciao